banda men on calminama on juurama duwaw ɗaɓɓama yafuya dartam sikala ñalawma hande o ne hawri e dewo ene hawri e hoore biir sappo e ɗiɗi sappo biir hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi ñalawma hande o noon en dañi koɗɗo e nder galle mum ɓe mbiya koɗo kono min mi nanguirtamo koɗɗo nanguirmomi ko koɗɗo e nder galle on woni hono on woni ceerno Ibrahima Oumar Kane mo Agnam yeroyaɓe lollirɗo hande katante leñol sikki ala no kewɗen wiide ni sinno ko kulle ladde wonno wiyete ko ñiiwa naati nder galle Ibrahima Oumar Kane mo Fouta fo andi mo fulɓe fo gandi Ibrahima minen min gandirimo ko jimri so tawi mawluda ɓurɗo ɓurnare windere yonti o walanno darade o yima o nangano yimɓe jammo so min garino e mawludaji Agnam so Ibrahima ala e kan mawluda min jawtat min jaha wuro wongo min ƴeewa holto waɗoye mawluda makko ɗum yawti Ibrahima ina jokki dartinani ha woni alpha ha woni tafsirɗo watti wadde tafsiraji ɓurana e lewru korka kono noon Ibrahima ko kala kalajo saabu ɗum eɗen gandi pular o hennani ɗum caggal eywa o darni duuɗe o waɗi radio ji o waɗi téléji omo waɗa jewte omo walli fo defte eywa Ibrahima Oumar Kane hande ko kanko woni koɗɗo e nder galle men ɗo e Agnam Agara no heewi wiide ni e nder leydi Italie Ibrahima bisimilla ma calmina yimɓeɓe. A jarama ceerno Abdoulaye Diallo miñiraɗo tedduɗo ko weltare Pulaar ne wiya so tawi dole donki yo goɗɗo keɓɓo mbiɗen so ɗe tawdiri ɓuura ittude ko yettere gueno no feewi gati nde min puɗɗoto darade nde wonɗo duuɓi mon jottaki so darima hande ha oɗon mbaɗa ko mbaɗaton ko amin kiddori seeɗa ɗum ko weltare amin teskade ndeke ko darano ko bani guesa ndeke bullaki en kofni rendo ngo fof kuuɓal en mbi tan no kewɗen wiide ni ɓe luɓen noppi ɗi desden ɓe miijoji ɗi yo wano wayannode moƴƴo Diallo jeeri a jarama Seydi Kane eɗen ciftina jogorɓe yeɓoyde e ɗiɗo leppi aya o kaɓirɗe doroɗe en jogani ɗum Mamadou Rouwaye o Kaga ko noon kadi kagandiɗɗe en jogani ɗumen Saydou Diallo Saydou Ka Pullo mo Agnam goɗo ko noon kadi ne tawtora jonde nde ceerno Mouhamadou Hadi ceerno Hammad Kobor e ceerno Ousmane Diallo e sikkala en teddini rendo ngo fof Ramata Sow Dieynaba Ndiaye Sala Diallo e dendagal jogorɓe tawtorede dama sono fonno tawtorede yewtere nde ñaago mbarko jaam joguimo e woɗɓe waɓe no Alhaji Abou Ñani e ko nandi hen e ko nandi hen namdal meɗen gadanal ha joni ceerno Katante eɗen gandi hikka toɓi ha heewi wameji mbaɗi ilam ili amoji ngami ha heewi pusguji mbaɗi eywa minen nde min jibina dans les années 60 peccinɗo eywa e duuɓi 70 woni hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeeɗiɗi faade capanɗe jeeɗiɗi tati eywa ɗin duuɓi goni no musɓi ɓedde kadi 80 ha yetti 83 kadi woni no cattuɗi to banggue toɓani ilam ilani jawdi ala ko ñaami yimɓe keyɗi eyyo hikka wona noon wayi e pusgu waɗi eyyo holko mbawɗa hen ɓiɓɓe wiide ɓiɓɓe fuutankoɓe woni ko en liggaki walla woni ko ɗo hebloji ko ponɗen liggade ko yadani e heblo walla woni ko ala ko en dakaki en laaltaki en mahani en keblani hay hunde ɓuran heeɗima saago Allah sago ma Seydi Kane en jetti jomiraɗo joom baɗe bawɗe
baɗowo ko wela waɗa nde wela waɗa ɗo wela taw waɗiri kono welira kisal yiɓgal yurmede yanje yo gone nulaɗo ɓurɗo winden jotto kala dewɗo moƴƴere ha ñalngu padamu ɗum wona kayto Pulaar wiide en kala ko maayi e raddo ko jawgal defi wadde jonde men hande ɗo e agrase mbiyen Agnam agrase no kewɗen wirude nde ɗo hitande teddungal ngal ko Ceerno Amadou Tidiane Ceerno Djibril Khalifa Bambilor ko garɗen e sete mum jirliɗen ko heewi e nder ngendi Italie adi woni noon ko salade piɓɓodiral ɓuri firtude ɗum so tawi ngantu waɗani sen naati leydi ndi en dañat ɗo hay sino ko leƴƴanne e galle ma an Ceerno Abdoulaye Diallo ettude badiraɗo Mamadou Rouwaye darino leppi ko juuti kono noon en karodirta en kastodirta e won noon ɓe nanata Pulaar ɓe ne mbiya haala welata ko kaldiɗo welata wiɗen ɓe ponno wiide ko haala tan welata ko kaldiɗo welata tan goppaɗo ɗo no ko ɗum waɗata caɗele de e wonno wonɗo haala welata kadi kaldiɗo welata en kofni Pulaagu ngu fof fodde no mbiruɗa lamdal ngal to banggue toɓo haali haala amo nde waɗanno ruttima caggal seeɗa hitande ujunnaji walla hitande ujunere e temedde jeenayyi capanɗe jeɗɗi e tati ngakkanɗe mawɗe mbaɗima wadde noon so tawi toɓo e ilam keewi wiyete ko amo so tawi ɗe pamɗi wiyete ko sooño duuɓi sooño jawti adande wonno e toɓa ene ila diƴƴe jogii ko laabi tuggandema bere ha pete ha beeli ha calli ha maaji nde diƴƴe ngoowi hinɗon kokki hokkere woodi ha hankadi woni yimɓe hewɓe pifti mataw wonko wonno wonta wattu mahateje jaari yeeso leydi fat yimɓe hewɓe mbatti maade e nokkuji to diƴƴe ndewanno ndiyam noon ene jogii fimde mawde ko leeli ko fof so tawi ari woorata ɗo rewannoɓe wadde ko ɗum saabi mbiɗa nanda yewon yimɓe ne mbiya wonde gonɗen koye yoolayru gueɗe bayɗe hon noon ko konnguɗi piraɗi e ɗemɗe goɗɗe enen to banggue Pulaar so tawi ndiyam ari wonɗo foti rewde so tawi ɗam heewi noon haɗɗam seeli lawol ɗam woodi ko ɗam bonni ɗum wiyete ko ɗam ndiyam wiyete ko pusam ɗam ko pusam wadde pusam so waɗi hande e nder woni nokkuji sen dokkiri Fuuta hani Dakaru ha banggueji goɗɗi e lamorɗe e leyɗele meɗen ha ƴewtidike no moƴƴi ene heewi tawa ko hoɗede so fotano hoɗede addane pusam ɗam wonde yaruɓe ɗen ɗon gande so tawi hande leydi woniri ni to banggue no ndi lelori to banggue wertago joni ko to ndiyam ɗam ummoto ɗam waama ɗam rewa ɗo joom doole ari asiɗo ha luggiɗi waɗi hen kaaƴe waɗi hen simon waɗi hen goɗɗum mahiɗon maheteje ndiyam wawa rewde so tawi ɗam ari ɗam dañani rewde so ɗam rewanno ɗo ɗam heewa ɗam fusa ɗam walta banggue goɗɗe nden ɗon waltande tawne tolnodiri to e galle ɗum woni nanata galle kaari fusa jiida noon diƴƴe ƴeroje e maaje ndiyam heewa ko banggue kotki meɗen tengte gure dande maayo gila awoɓe ay woɓɓe ngara ha e ngoral koɗa so tawi ndiyam ɗam heewi sahaji jeyata ko woni galleji ene teɓɓiton camen biya won noon no wowrano sabu mimi yeehi wuro no wiye Mbañi
saare ceerno men Mursul Samba Diop yo gen wirmo ɗum yaafo ɗum kawrimi koye ndungu sahane maayo ari amin jooɗi e dow danki oɗo wiyoɓe diwre nde bottare yonti ko en sukaɓe o jooɗɗa dow diwre ɗo a tillinat jungo ma cooɗoɗa e ndiyam ustame maayo ari ha less dankeje a jooɗori ni ndiyam ne waɗi min jogii he minen faari huli kono kamɓe wonnoon koɓe wowtuɓe ɗo ɓurdade maayo waɗanaɗe ɓe caɗele deke mbawmi tongude tan e ngal ɗon lamdal to banggue diƴƴe e pusoje ɗe ko won gande wona ɗe ngalaka kono wonno ɗe kutoraka so tawi aɗa maaha andat ɗo mahata ɗo miijoɗa ndiyam ɗam so tawi ari keddanaɗam lawol ɗo ɗam rewata kedda mi hedda goɗɗo hedda ɗam wawa yewtude haɗam yalta gure ɗe ɗam fayata foti fayetto tawa ne waɗana beeli e gasɗe e gueɗe mbawi noon tawa kadi ɗam wona tan e ila hande bone janggo on wawi naftorede e mbadi gandal yaaruɓe gon sengo mboɗo yakori ɓurata wawde famde jabade lamdal ngal kono tan mi ɓilo hakkude laañi hay sonne muusa walla ne mette